ɗo woyni woni woyndu adiindu ɗo hay so wonno boyli joni seeɗa hedde tati kono nduɗo kam koye gadiɗi he jeeya woyndu leriɗo e mawɓe ne kaala nde ceerno dartata ndiyam yimɓe darta ndiyam ɓe ngari haa ɗo ɓe tawi ɗo koye ceeɗu wonno raƴƴere huuɗo yorde raƴƴere nde noon hakkunde mum ne waɗi kuɗol keccol ngol maaya ceerno ari gollimo janni kam so ɓe jiiye kawisal raƴƴere koye ceeɗu te kono hakkunde on hecci ɗi woni ceerno ƴetti asara koppi asi itti raƴƴere nde uye nganniyemo darta ɗo ndiyam woni asa oɗa woynu eɗen ñerke ɗum woni ndiyam ɗuɗi capan jeetati joni ndiyam ɗam hannde ɗuɗi wen kayru jibini boyli gonɗi ɗo wen hande en mbawa limde boyli mini forage uji e forage uji gonɗi eɗen gandi wuuro wawa wonde taw ala ndiyam kadi sa wi l'islam mbiya ndiyam kiɗe ko yarte defire ko lotorte salligorte lotorte farille ko tan ɗum woɗini Allah ko ndu jibini for fuɗɗi fof e ndu jokki e ndu jibini